KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañte kala saaha hujjitay mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka tala alarba hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe goto fof ɗo woni kala ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof mboroso holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Afrique fof ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ne jeeya ko ɓuri tengtude e jayndeli ɗi hande ko gardiɗo leydi décision ji muɗum kono kadi chantier ji muɗum battani kono kadi namdal namnetegal oɗo saaha te jaabowol dañaka taw woni holi gonowo remplaçant mo président Macky Sall joni wonde sallahu lamdo jaaɓi ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe hande gudditiren jayde gendire solo e jayde gendiri on ji gardiɗo leydi ndi e darde muɗum ɗum noon ko darade tan e wiyede oɗo saaha namdal ngal woni défi tigui nani e Benno Bokk Yakar oɗo saaha ɗum ɗon noon woni ko adda ko ɓe mbi noon wonko fadataɓe ko heewi ko ganduɗa kamɓe poti darade ɗum e nder Benno Bokk Yakar ɗum jayde gendiri udditiri hande garen e jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ene ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay décision ji muɗum nde ƴettata ɗum e nde yaadi ɓiyum toon to ganduɗa kañum woni to waɗanno yette discours to yete yimɓe fadannoɓe kono kadi no waɗi haw windi oɗon discours e hollidde tan hay nayoɓe ganduɗa yete ene gonno e salle de diffusion o ɓe gandi décision gardiɗo leydi ndi konde dari ha haali sénégalais ji fof nani ko nden tigui kanko gardiɗo leydi ndi o yimɓe fof tindi ko ganduɗa yete o addi ɗum faade e ko ganduɗa kañum woni décision makko mo ƴetti wiide o jeyetake e sungoli ɗi saabu noon konngol ko ndiyam so rufi hoccatako te konngol makko heesi ɓoccitade mo ha paari garen ha joni tan e enquête baɗaɗo e ɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe walla ardiɓe jumaji ɗi walla tan ɓe wiyeteɓe imamuji ɓe mbaɗi hen noon losko yañgo goɗon losko noon ene anda ko kewnoɗo e julde nde woni imam mo ganduɗa cukalel suuti paaka ɗisi e yiwde ɗum noon ene jeeya tan ko saabi ɗeɗo gueɗe ɓe gartiri ɗum e ndeɗo jayde l'observateur garen ha joni jayde ko Sud Quotidien oɗo subaka wi tan ko Benno Bokk Yakar oɗo saaha kay aɓine kamɓe e banggue masla ƴewde noɓe mbatta koye mabɓe kono ɓe ganduɗa kamɓe goni Yewwi Askan Wi kay ɓe mbi ko kamɓe oɗo saaha aɓine tinna walla tinna kongude tinna haalaluji oɗo saaha ɓe mbi gardiɗo leydi ndi e candidature uji ɗi ganduɗa oɗo saaha ƴewtidama e candidat ji ɗiɗon noon ɓe mbi sonamo Idrissa Seck woni hen labtuɗo mo ganduɗa ne wawi jaɓede heddiɓe fof noon ɓe jiiɗon ɗo nate mumen ene jeeya hen Karim Wade Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall oɗo mo ganduɗa woni premier ministre Amadou Ba e tan gardiɗo leydi ndi kamɓe fof noon woni ko ganduɗa oɗo saaha hay Abdoulaye Daouda Diallo ɓe mbi noon ko candidature uji ɗi ganduɗa nani faade holi jogorɓe arditade garene jayde tribune oɗo subaka kañum ari tan ko wiide e nder APR kay oɗo saaha nani Wuli Diaw saabi ɗum noon walla tan ne wawi wiyede ko tigui banggue ada ne wawi wiyede
wiyede ngal ɗon bangal sabu goto fo nani dari ena sikka ko kañum tigi foti yete wattede walla kañum tigi foti wadde remplacer gardiɗo leydi ɓe mbi Idrissa Seck kañum so tawi dañi konngudi ɗi haalani oɗo mo ganduɗa ko kankoni Ousmane Sonko wiidemo ka suka aɗa wawi fadde ha 2024 benna ɗo e 2029 ngara e candidature maɗa tawde ko lawol woni ko waɗiri nonete garten ha joni e ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Sénégal e ɓiɓɓe Gambie ko tolne temedde ɗiɗi e capannayyi e tato migrant ji ɓe ganduɗa ƴettuno ko lawol faade toon to ganduɗa kañum woni Europe kamɓe ɓeɗon noon émigration clandestin oɗon émigration clandestine ha joni tan kamɓe ɓeɗon ɓe mbi ko tolne 156 ko ɓiɓɓe Sénégal wonno ko tolne 100 woni tan ɓiɓɓe Gambie ko ɓeɗon gonno e kay ka ɗon laana ka ɗum ɗon noon ɓe jiiya haɓe nanga kamɓe ɓeɗon foof ngolɗon lawol noon ne wawi wiyede woppitama garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi chantier ji battani ɗi gardiɗo leydi ndi oɗo saaha kay ko heno woni tigui ɗiɗon chantier ji noon ene jeeya hen oɗo saaha tan e Benno Bokk Yakar bonne gouvernance e tan darade e ko ganduɗa ko kañum woni kisal leydi ndi e kisal ɓiɓɓe leydi ndi garene jayde direct news kañum ne arti tan koye chantier ji ɗiɗon kono ɗiɗon chantier ɗi noon watti hen wiide tan gardiɗo leydi ndi oɗo saaha ne waɗi personnalité ɗi ganduɗa ne wawi tigui kamɓe wadde remplace gardiɗo leydi ndi wonnen jopeteɓe hen peɗeli mbaɗono Abdoulaye Daouda Diallo mbaɗono oɗo mo ganduɗa kanko woni Ali Nguy Ndiaye mbaɗono Harouna Dia mbaɗono kay Boun Abdallah Dionne e woɗɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha ena joppa peɗeli gam wiyede tan walla tan sikkede mabɓe woto yete cuɓaɗo gam tan wawa rampilde gardiɗo leydi ndi e sungoli garoji hitande 2024 ɓe mbi kay ha joni tan oɗo mo ganduɗa yette woni Amadou Ba e nder jayde li quotidien kamɓe noon ɓe mbi tan ko Amadou Ba oɗo saaha beele kanko woni meilleur profil mana mo ganduɗa kanko woni tigui poddo darade gam wadde remplace gardiɗo leydi ndi ɗum noon nani faade ɓe mbi poste premier ministre wo noon dow joni koko ganduɗa yete ƴewtidama liggey makko oɗon ko liggey mo ganduɗa ne wawi nawdemo hawa wona kay walla tan hawa wona mo ganduɗa yete oɗo saaha kanko dartoto e place gardiɗo leydi ndi garene jayde le mandat noon e oɗo suba kañum ari tan ko wiide Khalifa Ababacar Sall kay neni ɓuuri hollude caggal Yewwi Askan Wi oɗo saaha saabu hay hankkinde ɓe ndendo yiyaka hen kamɓe task force ɓeɗon noon woni dariɓe gam wallide gardiɗo leydi ndi kamɓe ɓen oɗo saaha kay ɓe darima gam tan wadde félicité gardiɗo leydi ndi engagement ji ƴetti faade tan e wiide kañum won jeeyatake sungoli garoji ɗi garane jayde Dakar Times noon e oɗo subaka kañum ari tan ko toon to Riyad wiide yete aɓena porti jungo noon gardiɗo leydi ndi Riyad e Abu Dhabi kamɓe noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay ɓe portirimo jungo ko so tawi o ummima e gardingu leydi ndi o ara ɓe gara ɓe liggoɗo saabu wonko ɓe paranta ko ganduɗa ɓe jiiɗi ardindemo hen ɗum ɗo noon ene tolne milliard uji ujunnaje 3 milliards e temedde jeenayyi ɗe ganduɗa yete aɓe jiɗno yete kay jewde no ɓe mbaɗana ɗum oɗon expo noon ko expo wiyete ko expo 2030 de Riyad ɗum ɗo noon woni ko ganduɗa ɗo joni gardiɗo leydi ndi oɗo saaha ko gardigu muɗum woni goƴa muɗum tawde ummake taw garene jayde libération kamɓe libération noon ɓe garti ha joni tan e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni waɗaɓe garde à vue oɗo saaha ɓeɗon noon ne wawi wiyede Cheikh Oumar Bamba Diop e wondiɓe muɗum juge o noon ɗo joni 15 e mandaji de dépôt yaltini ɗum gam tan sarde ɗum e ɓeɗo sukaɓe ine jeeya hen noon wiyede ko suutuɓe konngudi pawi ɗum e ɓe ganduɗa kankoni gardiɗo leydi ndi fawde ɗum e ministre uji kono kadi fawde ɗum e ɓe woɗɓe ɓe ganduɗa ko halifa dineji e ko way noon ɗum noon saabi ɓeɗo kay pawa juuɗe walla tan won hen e mabɓe pawa juuɗe oɗo saaha kamɓe noon wonɓe to banggal opposition to hanke ɓe kuccitino e saktoɓe kabaruji kanko Habib Sy noon o wi tan ko ɓe dokkata ɓe miijaki ni yaada e élection ji ganduɗa Ousmane Sonko jeeyaka henete garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɓe garti noon e oɗo groupe dariɗo oɗo groupe noon mon jii hen Gana Gueye mon jii hen omo ganduɗa kanko woni ɓiɗɗo Bambali oɗo ɓe mbi noon ko Sadio Mané kay oɗo saaha wowi kalisaji walla mbiyen ko ganduɗa ene woni ko sarete walla tan to kalisaji golf ene wawi wiyede ƴettaɓe toon oɗo
oɗo saha kalis ne waɗa e mumen ɓe mbiyani wawi wiyede noon kanko musani hoorema konko Elimane Ndiaye noon ɓe mbi oɗo saha kay amane lawol wonde Premier League goɗɗo mo ganduɗa kay innama hen woni Sabali ɓe mbi kanko oɗo saaha amane 3e saison makko toon to ganduɗa kañum woni Andalousie do Gana Gueye noon ɓe mbi heddo Everton gam tan ɓuura hollidde hoore muɗum woni avantage makko oɗo saaha joni gudditen hello wongo non tigi hettiyanko ɓeɓiyankoɓe gudditen hella wongo noon ko fanude tan e ko ganduɗa woni enquête mo ganduɗa ardama e ko faye ɓe ganduɗa kamɓe goni imamuji e ulemaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon haala hewka yiyama e taske nde juulete yimɓe ne goni hakkude fummoyde ko way noon oɗo ɓiɗɗo gorko ummi to are laaɓi muɗum wine yuwa oɗon imam ha noon kañum yettini juulu muɗum kono guel ɗon cukalel kay nde gueɗe ɗe benni wiya tan koko cukalel ganda hakkille o ala te saaha noon so tawi gueɗe ɗe gaare makko ko way noon o waɗata ɗum ɗon noon ha joni tan ko ruttade noddude erango saabu won ko ganduɗa ko état jeeyi ɗum saabu hande ko état jeeyi uddide galleji ɗi ganduɗa ete ko galleji cafrorɗi bawdi nangude ɓe hakkillaji mumen ngala mbaɗa ɗumen internet saabu hande neɗɗo so tawi ne wondemo hakkille mum ala e nder galle yimɓe wonɓe e galle ɓe foof hakkillaji mumen owat surtout so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa ko piyowo neɗɗo mo ganduɗa ko ƴettotoɗo neɗɗo mo ganduɗa ko ƴettowo gueɗe ene weddo kaaƴe walla ko way noon ɗum ɗon fo welani kono noon ko gueɗal état hande saabu ɗiɗon galleji hande ene ngakke nder leydi meɗen Sénégal sene limte limama ɗiɗi limama tati hande wonat ko ganduɗa ko ɗon haadete ne wawi wiyede Dalal Hel ne wawi wiyede hôpital Fann ne wawi wiyede hôpitaux ji goɗɗi ɗi ganduɗa nane nder leydi ndi kono yonani hande ɗum ɗon foti mahanede ko centre uji mawɗi hande ɗi ganduɗa ɓeɗon aɓe mbawe ittede yoom galleji ɗi ballite saabu wonɓe ganda nangata ko neɗɗo o kaɓɓa ɗum ha ɓiica saabu so kaɓɓani ɗum neɗɗo o yahat walla neɗɗo o wonata galle ina waɗa troublé e ko way noon hewɓe mbasa pittali mumen mbarto e ko way noon ɗum fo ni yiye ɗum fo noon hande ballal état ko hen jeeya c'est vrai made taliji ne moƴƴi ustude hande maaro diwlin ne moƴƴi ne weeli kono wallidde ɓen ɓe ganda goni koye galleji ne wonde rafaɓe ɗum ɗon ne koye priorité ji jeeya hande mahanede centre uji mawɗi hande ɗo woni foof région foof mahe centre mawɗo mo ganduɗa hayso tawi jinnaɓe ena jooɓa par lewru maydu pour ɓen mbawa wonde toon gona e état moƴƴo gona kadi e safrede gona kadi e wallitede ma won ko ganduɗa ko ballal wonta saabu so neɗɗo naggama rafama nawama hôpital dilli tottama poɗɗe yari lawol gotol laabi ɗiɗi ruttima kadi e nder digne mbiyeɗa ƴettu malade o jaada e muɗum yo yarat poɗɗe mum tan tawa yimɓe galle mbawana ɗum haydara e ko way noon saabu ko way noon saabi hande camisole de force dañi ko ɗum saabi hande gueɗe goɗɗe dañi gam tan wawde wallidde ɓen ɓe ganduɗa cellani hande ha mbawa artude hakkillaji mumen mbawa ruttade e jinnaɓe mumen wadde noon ko erago ngo ganduɗa ko gouvernement neldete ɗum ɓe mbawa wallidde joguiɓe ɓen rafaɓe ɓe mbawa wallidde rafaɓe ɓe wonɓe beddaji ene dardarta wonɓe beddaji ne mbaɗa gueɗe ɗe potani wadde walla wona e beddaji ne ɓooro ɓalli mumen ha laaɓa hande association ji jiyata ne daari ne ballita ɓeɗon so jiiɓe hakkillaji mumen ngala nagga ɓufta ha laaɓa ɓorno comci jaaha laaɓe mumen walla hokka ɗumen ñamde ko ñalawma goto wawi hadde ɓe mbawa hodde hen wadde noon ɗum ɗon yoɓe gartirte yoɓe goppiten hakkille wallide ɓen ɓe hakkillaji mumen ala saabu oɗo imam hande so wonɗo pakka yananno ko o hawray sati mi ñaganakimo mi ñaganaki goɗɗo ko bone wonata heddotono ko wiide hakkille o ala o wari kaari te waɓe noon ne mbi tef e nder leydi ndi ko ɓuuri hen hewde jignade mumen kaɓɓat ha ɓiica so yiyama e réseaux sociaux ji noon woda wiɓe ɗum fotani waɗede ɗum fotani ni tawa won état mo ganduɗa neɗɗo wone wonno ɗum ɗon tan wonno solution o hayso wona solution moƴƴo ko ɗum ɓe jiyata gam wallidde koye mabɓe e tan dandude kadi e pittali mabɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ha fadde onon ne commentaire uji moɗon e commentaire uji mi wimon saaha foof gam ruttude won teddugal il faut goppan hen indeli ɗi e to gonɗon ɗo saaha foof beele mamin mbaw ennitade moɗon saabu ɗum ɗon ne ko weltare meɗen wonata
yo Allah waɗanen jami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonene banggal caméra o ko Ali Fall e to banggue montage to. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.